annabi on woni ɓurnaɗo windere armando giɗam jom ñango altine annabi on woni ɓurnaɗo windere armando giɗo am jom ñango altine annabi on woni ɓurnaɗo windere alhamdulillah musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗalirumede fere feeñayi windere fen jayi ɓatake bindaɗo amde 15 bowte hitande ujunnaje nogase joyi ɓatake men faati koye wasiya gandal alhamdulillah en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere sénégal mauritanie mali gambi guinée diaspora o kala moni popɗo heediɗo en calmini ɗum en juurima ɗum en duwanima ɗum en ñaguima ɗum duwaw alhamdulillah yo allah ɓeydanen jaam ya rabbi ya rahman kala ñande altina yewtere men buuɗalirmede ene heewi nayade e wasiya gandal hirjinde koye men faade gandal hirjinde koye men faade humpitade hirjinde koye men faade kala kaɗa haala yatawɗa andi sabu allah subhanahu wa taala ne jangguina en e deftere makko teddunde wayeten daro kayen galana ɗum gandal kayen galɗa ɗum humpito kala kalna ɗum humpito kala kalna ɗum gandal ɗabɓu andude kala ɓuuri majjude kala sa andi tan a wonti puccu daɗowo aduna o kala gandal noon jeeyi tan ko jaɓɗo janggu e jaɓɗo wittu jaɓɗo janggu e jaɓɗo wittu gandal ko hunde ɗaɓɓetede ko hunde ɓamtore leñol ɓamta galle ɓamta wuro ɓamta diwan ɓamta leydi ɓamta continent leñol daɗirte ko gandal galle daɗirte ko gandal wuro daɗirte ko gandal diwan daɗirte ko gandal leydi daɗirte ko gandal continent daɗirte ko gandal e humpito leñol so mankama gandal galle so mankama gandal wuro so mankama gandal gon woni koye niɓɓere saabu majjere ɓuuri bonde e keeferu majjere ko niɓɓere ɓayde hay sa waɗi to banggue diine o mo parnotoɗen mo ñaƴirten mo gonɗen e dow mum mo jiɗɗen mo korsinɗen mo jamiriɗen yo en ndew allah subhanahu wa taala yo en ɗofto ko annabi o sallallah alih sallam addani men ko sa waɗi gollal ngal a anda ala hen haydara mbiɗa ko haadema gollude hen gondal andungal gollal ko ngal yahata ɓayde mbiɗa ko haadema andude allah haadema rewde allah subhanahu wa taala andumo kono a fini tan a tawi nene babane ndewa sokkima hen tawa a anda aɗa salligino a anda aɗa taamo a anda aɗa juula a anda aɗa hoora a anda
aɗa aska anda aɗa waɗa pap ala hen ganduɗa tena aɗa jogui hattan wawde andude sabu ɗemgal ko ha namdo keɓa gandal wona hofade jangga tan woni andude namdade jeeya koye gandal namdade jeeya koye hebde gandal namdoɗa ko mbaɗanmi ko namdoɗa no jiiranmi namdoɗa sabu so tawi aɗa rewa Allah subhanahu wa taala aɗa andi ko Allah o wiyete aɗa andi fatiha koko jangete aɗa andi simore koko waɗete kono anda Allah haqiqa o so tawi aɗa juula heɓata dakame juulowo ko heɓata Allah ko way kono sa hocci kurusma aɗa wirta ko kalata ko aɗa andi ko kalata ko kalata wirdu o ko aɗa andi ɗum aɗa andi ko firata ɓayde aɗa andi ko firata aɗa mema ɗum ayino on ñeeño walla gawlo walla bambaɗo dawi e yeeso dimo ene weddo ɗum konguɗi ne mema dimo o ha nanda jungo e poos walla yaltina ngaari walla nagge walla yaltina kanŋe mum totta sabu koko mema annene so tawi aɗa rewa Allah memirta noon e nder ɓernde ma he ko Allah memata e nder ɓernde ma he andu a suwa andudemo ko ɗum woni dewal Allah wona dewal Allah wona waktu yoni tan mi salguini paf mi fayi jama mi juuli mi arti non sabu won hen ne jaa ha jetto almami habbira janga faati e simore dande dow ha gayna arta galle taw andani hol simore nde almami o fawi hen par ce que o tesa hakkille makko ala hen firti ko mo rewa Allah tan kono o anda Allah andude nde jeeya koye gandal Allah wi ko gande kam ko adi nde oɗon dewami andude Allah nde ko gandal ɓurgal wonde gandal dow rowal sabu saɗa rewa Allah o joɓowomo janggo mo ganduɗa o aduna ma a sasata ko joguiɗa kala ko juɗɗa balɗe ko celluɗa ko ñawɗa ko kala koye makko duttorɗa tena ɗamini yoɓede andumo ko adi nde ndewatamo sa andamo ko adi nde ndewatamo ya namdo e anduɓe no rewrete gandamo ɗon saɗa rewmo gandamo kaldata walla kala wirduma aɗa waɗa pira ganda ko firata koko woni kelme ɗe ko goni so tawi aɗa jooɗi aɗa zicra ɗe to aɗa mema ɓernde ma nde noɗe memirta ɓernde ma nde ganda wonko ɓernde ma nde memata hono no oya manto mema ɓernde ma ha tina guitta hunde dokkamo saabu ka jasbaɗo ka memaɗo sa yettaki ɗon andu an ko aɗa rewa Allah tan e sifa kono yettaki ɓernde woni way kono wutteni ka ɓorniɗe tan kono natani e ƴiƴam ma alay sago noon so tawi ka julɗo tigui rigui a janggi Allah ha andi Allah o nattata koye ƴiƴam ma o wontata kornik koye nder ma an hankkadi ɗo gonɗa kala ka makko tan saabu kanko dogata e nder ma ko wiyete julɗo haqqan julɗo haqiqa o wiyete hankkadi dokkuɗo hoore mum Allah jettiɗo Allah ɗum noon heɓoto koye andude so tawi mi hokka yeru an nana Sar Abdoullahi Sarr mi rokko ɗo yeru tan kono nanata tan ko dande makko e haala makko a wittatamo a jangatamo a andatamo a lamdota ko to yalti a wittata to yalti a wittata holi bam makko a wittata holi nene makko a wittata holi parcours makko holɗo rewi e holɓe o rewdi holɓe o yaadi holɗo yeehi holɗo rewi haw ari ɗo yettiyoma haala mboɗa nana ɗo a wawa andudemo keɗoɗa tan ko dande suwat ko dande weeli suwat koko haalata ko gonɗi suwat koko haalata ko ene dusma e ɗoygol walla ne dusma e gonɗi walla ne dusma e golle ma walla ne pertinma temps walla ɗiɗi heeɗa tan e heeɗo walla wonko woni nder walla goɗɗum kono so tawi a yi ha andoyimo tigui rigui no mbayata horsindemo no mbayata yiddemo no mbayata nangudemo ni ayi wona andimo ko yeru dokkumi ha mbawen famde Allah subhanahu wa taala sa andimo tigui tigui tan ko nden dewal ma Allah ɓurata wadde cakkude tigui rigui bandi ko wiyete tew ko ɗum noon yo Allah rokku en jangude andude saabu noon Allah wi ko tagui en enen pop o taguirani so en ndewmo o tagui en enen fof de o taguirani en so wona yo en ndewmo o tagui en debbo e gorko kanko wi o waɗi en leƴƴi kanko wi
o waɗi en kinde kanko wi kinde kanko waɗi ɗum de. ɗum ɗo fof ko ha mbawen andodirde e nder koye men, kono kanko leƴƴi men ɗi e kinde men ɗe nafanimo haydarra. holko nafi tan ɗo men ɗo e ɗo makko ɗo ko kulɗo Allah e men, ɓurɗo hulde Allah o e men faade makko ko o tan. ko heddi ko ha gandodiren. ɗum noon a wawa hulde Allah sa anda Allah, a wawa hulde Allah a anda Allah. so tawi neɗɗo nanɗa jooɗi, oɗo yimɓe fof ne dogamo, an a andamo, a wirtotan ɓenna a dogetam. kono so tawi ɓati e maƴƴi o ɗama on tawi yimɓe fof dogata doget. yo Allah won ballo ya rabbal alamin. alhamdulillah, jamma aset o jawtuɗo to Reve hôtel yuɓɓinama toon jamma hirande lacciri haako. bandiraɓe fulɓe foof gari yuɓɓini ɗum ko bandiraɗo debbo biteɗo Sali Dia. enen en jeehi toon e dow inde banimen debbo kañum waɗa nene nden hirande lacciri haako, woni sohna Coumba Yero Nalla Sow, gorko debbo mo Gorilak, iwi ko ha to Belgique ari tawtorede. ko debbo tinɗo en, korsinɗo en, duwantoɗo en, duusowo en, baɗɗo haqqille mum eko mbatten ko, jaaduɗo kadi eko mbatten ko. alhamdulillah, yo Allah yommo moƴƴere ya rabbal alamin. en jeehi hirde nde ngam batte makko, ko sababude makko en jeehi hirde nde. kono kadi en tawi toon koreji fulɓe, bandiraɓe fulɓe, wona kadi gandal, woni ganodiral, woni ɓe nananoɗa eɓe jeennoɗa e nananoɓe ma e yinnoɓe yiidema, foof wonori gandal, wonori ganodiral. alhamdulillah, paɗe ustata darde ɓeydat. ɗum noon ɗiɗo kirdeli soɗi mbaɗi, yo yimɓe mbatte majji hakkillaji no feewi. ne waɗi gandal nder, ne waɗi pinal nder, ne waɗi jokkodiral nder, ne waɗi kadi humpito mango ene nder majjum, ko hunde wande fayida. alhamdulillah, bandira fulɓe gari ha ɓitti ha heewi. ɗum noon sohna Sali Dia, yo Allah yoɓe moƴƴere, darndema ne yooɗi, darndema ne feewi. ngal jaɓɓal ko jaɓɓal jongal, saabu a rendiniɗo hen Mauritanie, Mali, saabu kanko sohna Coumba Sow ko Mauritanie. musidɗo gardiɗo jayde, mi yejjiti jayde nde to Mali e délégation mum ko Mali e Sénégal e dendagal diaspora o pop ngari tawtorama oɗo jamma hirde lacciri ha ko waɗi fayida no feewi. a jarama, yo Allah yoɓon moƴƴere. eɗen jaa ha to cuuɗi meɗen Dumga Wural Fa, jeen ha to galle ceerno Mouhamadoul Amin Ly, nde Allah ɓeydantuma cellal, ɓeydanma hattan e ngal gandal ngal mbanjeta e koye ɓe ɗaɓɓoɓe gande, kañumen ne jaaha jeynoyo e windere. ko Allah tan woni joɓowo moƴƴere. yo Allah yoɓ o ceernajo moƴƴere. ziyara ceerno Cheikh Yuma Kana Ly to Dumgural Fa, ko ñalɗi alliyankoji baɗoji capantati lewru janvier fayi goo lewru février 2026 paaɗo so jomiraɗo haaji ɗon ɗo cuuɗi men Dumgural Fa. min Sar Abdoullahi Sarr, so Allah jaaɓi ko nder inchallahu rabbi gonmi, ko min tamboto barmiji ɗi, min irtata ha weela. ɗum noon bisimilla moon e dow inde ceernajo, e dow inde almudagal ngal foof, e dow inde dumganaɓe pop to cuuɗi meɗen Dumgural Fa. ziyara ceerno Sada Boudou Sall ɗo cuuɗi men dulmaji funeɓe ɗo henna, so haaji jomiraɗo ko 21 e 22 janvier 2026 lewru fandu, so jomiraɗo haaji ɗon ɗo cuuɗi meɗen dulmaji funeɓe ɗo. aɓe bismi hen dendagal bandiraɓe julɓe kala, dow inde bani men debbo sohna Aissata Ly. min calmini, min jurimama dendi, min calmini dendagal bandiraɓe foof, min juurima dendagal bandiraɓe dulmaji demɓe e dulmaji funeɓe naɓe kala.
en calminiɗo hen bani men debbo tedduɗo sohna Ruqiyatu Balde. sohna Ruqiyatu Balde ko debbo gardiɗo payidinɗo julɗo joom fayida joom darde dewowo Allah jiɗɗo pulago jiɗɗo l'islam jiɗɗo annabi o sallllahu alayhi wa sallam jeeyaɗo toon to cuuɗi men Guireru Alpha. Guireru Alpha noon ene tawe nder région de Kolda. en calmini joom galle makko moƴƴo tedduɗo woni ceerno Alhaji Ousmane Balde to Alaji Aliou ene tawi nder commune mo Bagadaji. ko pulago tigui rigui ko l'islam tigui rigui en calmini en juurimamaɓe. dendagal jiɗɗo almudagal dendagal jiɗɗo jangde dendagal duusowo jangde ko ne wawi wonde pop to jangde métier to jangde école aji to jangde duuɗe to jangde médarsaji kala bawɗo ƴellidde jangde kala duusowo jangde kala jiɗɗo jangde kala jiɗɗo gandal min calmini min juuri min duwanimama saabu ko ɗum woni kanŋe wona dañal aduna woni kanŋe wona haalis woni kanŋe sa dañi haalis ka majjuɗo keddoɗa tan ka majjuɗo sa dañi jawdi aduna ka majjuɗo keddoɗa tan ka majjuɗo so yiɗi jogoɗa ujunere mbaalu ujunnaje 4 ujunnaje million ngaji milliard uji e compte banque autoji dimdaɗi ɗannotoɗo jamma e ñalawma e laaɗe diwoje sa ala gandal ka zéro saabu ko anduɓe kutorto gandal ma ko anduɓe kutorto jawdi ma yidde wiide Allah soggi en koye gandal Allah soggi en koye witto Allah soggi en koye andude Allah soggi en koye humpitade kala kaɗa waɗa e aduna yo wonde gandal yo wonde humpito so ala gandal ala humpito ma yaha duƴƴuɗa walla duƴƴeɗa ko joguiɗa jawɗi ko foof a duƴƴete walla duƴƴuɗa ma anduɓe duƴƴine walla funtoɓe duƴƴinma ɗum noon gandal yawtata jangde yawtata nelaɗo men Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wi en jangde nde ko guila jibinaɗa tan ha mayde kala ñalawma janggu kala ñalawma yo dañ ko jangguɗa kala ñalawma yo dañ ko bittuɗa kala ñalawma yo dañ ko mbawɗa kala ñalawma yo dañ ko kumpitiɗa woni perte tan ko pinowo ñalawma guila subaka ha nangue muta ala ko andi ala ko humpiti ala ko wawi haydara ala ko jaɓi andude ñalawma foof sa ƴetti hen tamam hay soko waktu goto ma dañ ko mbawɗa ma dañ ko ganduɗa ma dañ ko binduɗa ma dañ ko kumpiriɗa ma dañ ko pamɗa taw wona e kolce bambi wonko ndewata wonko nanata parnoɗa hen cikka ko gandal taw wona gandal jaɓi wittude woto nan haala tan mbiya mi nani mi wawi mi woni gando yomi wattu haalde ɗum taw sa wiyama to guittuɗa a haalata loroɗa lofoɗa gonta jeddodirowo pera lawol majjere majjina majjuɓe dañon fedde majjuɓe nde ɓamto nde wontana yimɓe niɓɓere nde jaltata hande niɓɓere nde gonɗen ɗo tawata hande ɓe ganda haydara ɓe janggani ɓe kumpitaki ene jeddodira gueɗe ɗe ganduɗa ɓe galna ɗum gandal ɓe galna ɗum dalil ɓe galna ɗum ñiiɓal ten Allah koko haaɗiɓe Allah wi ko la taqif ma laysa laka bihi ilmun kala ka Allah nawi mum gandal woto jab darade hen woto jab haalde hen woto jab dugdede hen woto jab yeddodire hen haɓɓu paɗe ma ha tiiɗa ya ɗaɓɓoye ɗum ha keɓa hen ko laaɓi kumpirɗa sa haali a yeddama yedduɓe so jeehi ma goɗɗo haalanɓe janggo ɓe garta ma ɓe dokkuma gonga ñanon so jeddodiri ɓe kofo ɓe dirmo ɓe ndeeƴa ɓe keɗo ɓe ganda ko kalta ko gonga fo noon heɓoto koye jabde janggude to gorko o to debbo o dokken sukaɓeɓe fartaŋe wawde janggude sukaɓe yahoɓe école aji ɓe dokken ɓe fartaŋe wawde janggude neɗɗo so jinnaɗo mum nanni ɗum jangde omo janga omo jogui objectif wonde docteur walla wonde ingénieur walla wonde infirmiére walla wonde goɗɗum
e goɗɗum o omo jogii fandare, omo jogii projet, o yaha ha o daña BFM, omo jogori yaɓande baccalauréat makko, o daña projet goɗɗo woni dewgal. on projet yaha ha bonnoya projet mo joguino e jangde makko. ɗo yimɓe en poti miccaɗo no feewi. saɗa resa élève o wima jimmi ko jangude, jimmi ko wonde naggam, jimmi ko yaade ha naggam, aɗa foti miccade. o mo ndesanmi o beele somi resimo jinnaɓam ma jaab o jooɗo, omo yaha école mo arta taw ko samedi tan walla dimanche o wawata defde. holno wadata e jinnaɓam, holno mbadata, beele mi jaɓantamo walla mi jaɓananmo, eyyi somi resima ma jokko e jangde ma e ngan sanga jinnaɓe ma, mbiya oɗo noon ko janggoyte ko jangguinoɓeɓe ɓe o hawratonɓe sirani yo jooɗo galle, jaɓa o jooɗo galle. projet mo ummanino guila mo yaara e duuɓi 6 hande omo yaara e duuɓi 17 jangde makko fuɗɗima yodde, fuɗɗima towde, o fuɗɗima humpitade. hande koyɗe ɗe fof perɓitama, o jooɗima projet makko oya boni teno monɗo jooɗi, ko ɗum woni fandare walla ala. saɗa resa o debbo o holko jiɗɗa e makko, kankone debbo o somo resodira e oɗo gorko, beele haqiqa ɓayde kanko ko jangguɗo, omo yiya bindi, omo wawi haalde, omo jogui fandare, beele janggo kankone o jaam foyta ko gorko o, so yi ha yolde he o watti yooɗede wonɓe jeese gorko o, ɓe o yiyata woɗɓeɓe, ɓe o jokkodiri e woɗɓeɓe, ɓe o tawdirta e nokkuji ɗi, beele o wattata jaam faade oga gorko, o yiiɗa oya saabu en jii hande won élevaɓe hewɓe duusaɓe ndesa gorko o jaaɓi yo ya école, gorko yom yo suɓo université mo yiɗi, yo suɓo école mo yiɗi, ene yoɓane waɗa foof, o yaha ha fuɗɗo dañde hunde, o jokkodire moƴƴe, o yidire jidire goɗɗe, o yiɗodire jiɗodire goɗɗe, o salto gorko o yiiɗa yaltude e gorko to ɓe galda caɗele, ɗe gueɗe kala nani hen. joni an gorko a ari aɗani ala won jangde ɗeɓe jangata ɗe, a yiɗi debbo jangowo o, hol miijo ngo jogotoɗa o élève somi resimo, hol miijo ngo jogontoɗamo, kankone élève o hol miijo ngo o jogonto gorko o somi resodiri oɗo gorko. ɗo ko hunde jarde miccade, ko hunde jarde jangude. e nder yolde he caɗele kewɗe nder, aɓe jaa ha ɓooya jinnaɓe gorko mbiya ɗaccu jangde nde, ɓe ponda hen foof, tawno ko ɓuuri hewde dewle baɗe noon ko enɗam, jinnaɓe debbo kadi jooɗo hen, ɓayde joom galle ma wini a dañi diplôme ɓurɗo mawnude ko dewgal, accu taw wonko wawno woɗoyde, o jooɗo e wuuro he omo walla rewɓe men jibinde, walla o wona pédiatre omo safra ɓiɓɓe men ko gandal, walla o wona banquier o wona e wuuro men omo liggo o newnana men kam wawde dañde haalisaji men, walla janggo o woniya ministre ko fate banggue justice walla goɗɗum, kala ko dañi o artira e diwan men, walla janggo o woniya demal gongal pewnowal gueɗe goɗɗe, sa sohli kayit gara joni joni keeɓa kayit tawa tampani. foof ne yalta e debbo, ne yalta e gorko. joni noon ɓayde o resama o yami dartin jangde nde, ngal demal ngal Allah fonno uddiranden ɗo ngal uddima. joni noon o dañɗo fartagui gorko o wi jokku jangde yah, o yeehi kankone haw woɗɗoyi, haw fuɗɗima yiide hoore makko, o fetta o gorko, o anca o gorko, te ala gorko ko waɗimo so wona moƴƴere, o yiiɗa goɗɗo o yaaha. ɗum ɗo foof holko hulɓinta yimɓeɓe ɗe gueɗe, ɗum fof woni koye société o. jiɗɗo ɗaɓɓude gandal wonde hunde, e jiɗɗo dewgal tan jooɗo accu gandal, e mi resima jokku gandal yah, hami daña gandal mi janfoma mi woppuma mi ɓenna mi yaaha. ko ɗe gueɗe ɗiɗi tardini rendo men, ɗe gueɗe ɗiɗi tardini rendo men to banggue jangde sukaɓe rewɓe. wamma to banggue jangde sukaɓe worɓe,
sukaaɓe worɓe hannde ko ɓuri hewde ngoni heñiiɓe, ngoni heppuɓe heñiiɓe, heɓde gandal wiide mi heɓi gandal joni walla mi heɓata gandal, haalis ɓurni kam joni rondade ɓurni kam par lewru lewru ne juuti, joɗade ha lewru dal joɓeɗa capantati ujunere milla ronda tan ɓurnimi dal, fiyade lawol tan ɓuranimi. ɗum tagui joni sa yi rendo men sukaɓe worɓe so janggui ha puɗɗiɓe ƴeesa seetanke ko wopputi, so jii hande rendo men en mbaɗani ɓeeta, kono sen jii hande rendo men sukaɓe rewɓe ɓuuri wawde janggude, ɓuuri wawde hebde baccalauréat, ɓuuri wawde hebde BFM, ɓuuri wawde janggude, ɓuuri garɗude janggude e sukaɓe worɓe rendo men. sukaɓe worɓe so puɗɗima ƴeesa tan kewi ko wattude wokkade jangde, walla mbadda caysiyagal e jangde, walla mbatta wadde bandiyagal e jangde, walla watta mbadde hen gueɗe goɗɗe, walla nawda hen santage uji goɗɗi, so ɓooyi dalƴa, so ɓooyi joomum acca wiyane faye meccal, fo ko ƴeɓorde accude, so ɓooyi acca heeɓa galle jooɗo. kalmi ko majorité o. joni noon so tawi en jii sukaɓe men worɓe ene jaaha jangga ha ɓooya ko ɓuuri en hewde acca ko heddi ko ɓenno, hol pele, hol jewte, hol conseil aji, hol findino, hol hirjino ngo poɗɗen wadde ha sukaɓeɓe jaɓa janggude, madañ koɓe nafti, madañ koɓe goni, madañ koɓe jiiɗi won. kono hande so tawi suko acci heeɓi galle jooɗima, a waɗi e meccel ha ɓooyi wiyami mi tampi heeɓa galle jooɗo, mbaɗa ɗum e meccel ha ɓooya arta heeɓa galle jooɗo, annuma anna hoore mum jooɗa woy min dal mi haaɓi mi yi ko jimmi wadde, yummum nodduma an baabo gelde haaɓi wallugel, taw koko walla ha tampa, peeje fof gasi, yiiɗa won wonata, tene kadi mo pottoɗa wiya an wallugel wona, mo pottuɗa foof de wima wallugel an iway jonde, tene koko walla ha tampa. kala ɗo waɗa moƴƴinta, kala ɗo waɗa yahata, so ɓooyi woppa, so ɓooyi joña jaaña, yi tan ko yo humpu e wuuro, yaada e cukaleleje, jogo téléphone, naata e internet, ne ndaara photoje, laara vidéo ngaji, ne jooɗo e grand place uji, ne jooɗo e nokkuji ha jamma jenga arta, so ɓooyi haaɓa weeɗanno, soit ƴeewa no dañiri fiyade laaɗe, walla ƴeewa ɗo fayi, walla ƴeewa no waɗi. joni noon ɗum ɗo so tawi ene jeese men beele hulɓinta en enen wiyoɓe ken diiniyankoɓe, beele diine o wona ɓoccere mon, saabu o suka hande so mawni omo sohli gurdama ko moƴƴam, hol pele ɗe o ƴettata, hol pele ɗe o jogoto, hol cellal ngol o seɗata, holko jogori wontoyde. en jii hande rendo men wonti rendo luuɗiyankagal kewgal doole e nder leyɗele men, holɗum sabu waɗi gabbe haalis, no woni sukaɓe rewɓe jeeyirta koye men ni ko noon woni sukaɓe worɓe jeeyirta koye men hande. funtiji ɗi no mbayi hewde ni, guykaji ɗi no mbayi hewde ni, kala ko joƴƴinta tawata firti suko battuɗo yidde hunde te walna ɗum pellital ɗaɓɓoyde hunde, o joguinima ko pellital wujjude hunde, walla dirtinde hunde, walla funtude, walla wadde peeje ha naata e réseaux sociaux watta funtude yimɓe. on haqqille jomum jogoto, saabu jaɓani hutorade haqqille mum to banggue gandal beele wooda ko woni janggo. joni noon so tawi ngal jaɓɓal ngal ɓuuri tafade e rendo, angal udda demuɗe gandal, angal udda demuɗe jangde, wawde wonde kala min e ma keɗiɗo enen kala hol pele men beele wawde ngal demal uddide ɗum e rokkude sukaɓeɓe fartague wawde yaade ha goɗɗo ya, hol politique mo mbawɗen jogade, hol politique mo mbawɗen jogade, ko hunde jarde accude hakkille musidɓe tedduɓe. aduna ko jaaɗo, yimɓe ne jaaha, walla min aduna ne yiilo, yimɓe ne jiilo, aduna ne yiilo eɗen jiilo, fala budda min darowayi ɓayde aduna yiilo eɗen jiilo en potta tan, potten ne feewi walla potten no boni. ɗum tagui noon batten hakkillaji sukaɓe guila en pottirani e mabɓe no boniri. jangde ko jangde tan,
gonɗo e école o gonɗo e duɗal o gonɗo e médrase o goto fof Allah rokku ɗum ko yilto ko wuura hen wurna hen nunɗa hen feewa hen alɗa hen alɗina hen daña hen kono moni kala ko ma walle hande ne woodi sukaɓe rewɓe yiɗɓe yaade école yiɗɓe janngude yimɓe wonde hunde kono saaha ngala hay paɗe ko jaari école wallahi mboɗo andi ɓe jomum jogo robbo goto walla robboji ɗiɗi e jiiɗe balɗe foof won amical uji janngoɓe ɗo mbaɗata hande batuji ƴeewa ko dañi haalisaji pour wallidde sukaɓe janngoɓe ɓeɓe mbiyata ngala doole beele jomum wasa accude ala kerem ko foppi so fini lootima finata kene furɗi foppo karité jogaki hendu welndu ala derodora belɗo par ce que yummum ala doole bamum wuurani walla bamum ala doole yummum ala doole kono haqqille ne welidi janngude ko ɓeeɗo hen goni janngo wonoɓe hunde kala élève hande gontuɗo étudiant wonti hande kadar mawɗo e rendo men so haalnima parcours muɗum joguino ko robbo goto pantalel gotel walla wudere wotere walla ni zippu goto paɗe kam kene wadde débrouillé tan min mi yii suka debbo goto hande o heeɓi baccalauréat makko o mona premier makko année université wallahi lazim o jogui robboji ɗiɗi ɗi o yarata école so oye tun wi o wuppiri ɗum jamma o liira ɗum o yaltina janggo o ɓorno so artoyi o paasa oye o mofta haw watti hersude yaade école sababude holɗum yimɓe kala gandirimo o jogui ko robboji ɗiɗi ɗi o yarata école haw felliti wiide jinnaɗoma ko mboɗo ɗacca école saabu min somi yeehi yimɓe ne jalami paɗe ɗe robbo wala ko foppi haydara yimɓelaɗo haydara koma sippir hen ndeɓe ñaama cukalon keddi konkono less ngala haydore koma balle kañumenne ha ɓorno comci alhamdulillah nde ɗum tinande woodi ɗo rewa ha woodi kam ko dañi tekke seeɗa no fotiri gal o dañi baccalauréat makko d'office o dañi ko bac d'office tene ko noon o liggorto galle kanko jogui hirande galle mabɓe so arti tan o ɓortat comci makko o faye barme hade mako yaade école o fitta galle ha laaɓa mboɗo andimo très bien miñiken ɓe woni o loto ɗumen ha laaɓa fodɓe ɓorne ɓe ɓorne fodɓe rokkede ɓe dokke o duusaɓe kanko faye jangde hande omo woni e premier makko année université yo Allah newnu ceerno hono makko en ne mbayno leydi ne mbayno leydi woni hen ne jogui comci ha heewi ne jogui keremaji ne jogui guuteji ne dokke temedere ne dokke capanɗe kono jaɓata janngude jogui ko téléphone aji koye réseaux sociaux tan tiktok tan photoje tan jimri tan ɓe ngala haydara ne jiiɗi janngude ballaka ɓe ga ne jogui foof jiiɗa janngude ene balle foof noon koko fottitoyta ma fottitoy e hôpitaux ji he walla fottitoya e dispensaire uji he walla fottitoya e banque ji ɗi walla fottitoya e bureau ji ɗi ko enen gonno e école aji he hande en pottiti ga hen mboɗomi ɗo a ari mboɗo fewnama kayit ma hande an wonno hanki lamɗo aɗa ɓorno aɗa ɓorta hande ko min woni lamɗo mboɗo siññina mboɗo siifa ballen ɗum keɓen ballal ɗum woni ko wawi wallude en musidɓe tedduɓe rendude yo iɗɗita ko gandal wona tan ko dañƴa fo cooda comci ɓuura wawde ñantade taw hoorema ala haydara ɓuura wawde yonnade taw hoorema ala haydara ɓuura yodde galle ɓuura yodde suudu taw haydara ala e koye he Allah haalni sifa yeruɓe en ka masalil hamar yahmilu asfaran tinnoɗen no moƴƴi banda men mbaɗen cultivé gandal e nder koye men sen mbaɗi cultivé gandal e koye men tan ma en gontu yimɓe simple en mbawen dusde koye men en gaare aduna hande o ko aduna gandal kala mo ala gandal tampat
sa yeehi États-Unis d'Amérique walla a yeehi leyɗele goɗɗe ɗe kaldata koye ordinateur, kaldata koye machine aji, kaldata koye kuuɗi e biguji, kaldata koye tablette uji, koye ɗum gollirte. en kaaliɗo ñanden hande hay soko yango walla goɗɗum sa yiiɗi hande jokkodir beele aranma fo jiiya bindi fo mbawi windude fo mbawde communiqué fo kollaɓe liye to gonɗa binda liye ɗo paaɗa, liye mo gonɗa e liye mo paaɗa. jomum aranma ha yetto ƴettuma nawma ha ɗo paaɗa tawon kaldani hay konngol jolat tan ara ha yettoma jola jaaha jettoɗa taw hay konngol gotoɗa hakkude mon so wona jam waali walla jam weeti walla jam ñalli bonjour walla bonsoir walla hello gasi walla assalamu aleykum gasi ha to paaɗa ɗo jomum anda to paaɗa an andi to paaɗa, anda ko pewno an andi ko pewnata. ɗum noon banda men kirjinen sukamen e gandal, kirjinen sukamen e humpito. ko gonga sukamen hande ko sukaɓe mettuɓe wallude, saabu ko sukaɓe ɓe ngala courage woni hen, ko sukaɓe tedduɓe lurduɓe, ko télévision tan, ko football tan, ko théâtre tan, ko série ji tan, ko tiktok tan, ko réseaux sociaux tan, ene ɗakke leeso tan, ne ɗakke masla tan, waɗantama ataye, toppitanta komo galle, bo fewnata haydara, ala ema haaju, ɓattotoɗama saɗa haaldemo jabotakoma, sa ɓooyi haalima aɗa heewi haala teni ko kañum jogorode lomtoma holto paaɗa. yo Allah won ballo ya rabbi ya rahman. so buuɗali rumede feri feeñi fe jayi ɓatake men faati koye hirjino gandal ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallane musibam tedduɓe. sabudanje altine peñindo annabi watode windere armandu kiɗa tom ñango altine annabi on woni ɓurnaɗo wi walay kala goto tinnete ɓoyomo altine iblima jambade ɓurnaɗo windere armandu kiɗa annabi on woni ɓurnaɗo wi annabi nelewi ñande jama altine golleji le ñolare